Kuuɗe Lilaaɓe suura 5 aya 12-15. Lilaaɓe ngaɗi alaamaaji ɗuɗɗi kayɗiniiɗi. Lilaaɓe ngaɗi alaamaaji e kuuɗe kayɗiniiɗe ɗuɗɗe nder yimɓe. Kooliiɓe Yeesu fuu e kawrita nder rumpaaru Suleymaanu mawndu nder nyumo go'o. Koo moye mo walaa nder kawtal maɓɓe e hula nattuki ɓe, koo nde koo moye e hokka ɓe mangu naa seɗɗa. Fuu e non koo ndeye yimɓe ɗuɗɓe worɓe e rewɓe e ɓeydoo nder tokkuɓe Yeesu, haa ɗum warti yimɓe e koccoya nyawɓe e mburtinoya ɓe dow ɗate e pukkina ɓe dow leece e daage. Ngam to Biiturus wari, koo ɗawdi maako ma tan mema woɓɓe maɓɓe. Yimɓe ɗuɗɓe daga garihon filiikon Urushalima ma ngaddini nyawɓe e gooduɓe ginni. Ɓe fuu bo ɓe njamɗitina. Ɗo en nani no Allah Joomiraawo nder moƴƴere muɗum waɗi ka holluki bawɗe muɗum nder tokkuɓe Annabi Iisaa. En nani no lilaaɓe Annabi Iisaa ngaɗi ka waɗuki kuuɗe kayɗiniiɗe e alaamaaji ɗuɗɗi nder yimɓe. Bo non no janguɗen ɗo, en nani nder bawɗe Allah Joomiraawo haa ma to ɗawdi Biiturus memi ɓe njamɗa e ɓe njamɗita. Ɗum bo bawɗe Allah Joomiraawo. Ɗo bo e tabbitinana en no Allah notori do'aare kooliiɓe Annabi Iisaa. Bo non no janguɗen nder suura 4 nde ardiiɓe diina e mawɓe kaɗi lilaaɓe Annabi Iisaa wiiki to ɓe puɗɗita ɓe ɗawta ekkitinki yimɓe ko ɓe metana yimɓe nder inde Yeesu. En nani kooliiɓe Annabi Iisaa kawriti ngaɗi do'aare e ɓernde go'o ɓe tori Allah Joomiraawo wiiki Allah Joomiraawo holla bawɗe muɗum, waɗa alaamaaji e kuuɗe kayɗiniiɗe o yamɗitina ɓe njamɗa barka inde Annabi Iisaa. Ɗo to janguɗen e tabbitinana en wiiki Allah Joomiraawo notake do'aare kooliiɓe Annabi Iisaa. Ngam aya 12 wi'i kooliiɓe Annabi Iisaa e kawrita nder rumpaaru Suleymaanu mawndu nder wuro ceniingo e nyumo go'o, waato ngam ɓe teddina Allah Joomiraawo. Nden lilaaɓe Annabi Iisaa bo ngaɗi ka waɗuki alaamaaji ɗuɗɗi e kuuɗe kayɗiniiɗe nder yimɓe. Aya 13 wi'i koo moye mo walaa nder kawtal maɓɓe e hula nattuki ɓe. Lallay se ko wala non no kooliiɓe Annabi Iisaa arande'en kawtiri ko'e mu'en e ngeendam maɓɓe ko jonde maɓɓe warti fii kayɗiniiɗum to yimɓe. Ngam nder maɓɓe Allah Joomiraawo e holla bawɗe muɗum. En nani no Allah Joomiraawo hiitori Hanaaniya e debbo muɗum Safiiratu. Ɗum waɗi yimɓe e kula nattuki ɓe. To naa tuubuɗo kooliiɗo Yeesu e ɓernde go'o walaa gaɗo sembe ɓernde natta nder maɓɓe. Ngam Allah Joomiraawo e waɗa fii kayɗiniiɗum nder maɓɓe. Ngam non kulol mangol nangi yimɓe. Yimɓe bo e kokka tokkuɓe Annabi Iisaa mangu naa seɗɗa. Ngam Allah Joomiraawo e waɗa kuuɗe kayɗiniiɗe e alaamaaji ɗuɗɗi nder maɓɓe. Ngam non e laawol maɓɓe yimɓe ngi'a alaamaaji e kuuɗe kayɗiniiɗe ɗuɗɗe, yimɓe teddina Allah. Koo nde nyalnde yimɓe ɗuɗɓe worɓe e rowɓe e koolo Annabi Iisaa mo Allah liloyi ngam hisnuki ɓe diga hakkeeji maɓɓe e kiita Allah gareeka nyalde jaango. Waato koo nde nyalnde ɗuuɗorgal kooliiɓe Annabi Iisaa e ɗawto. Yimɓe ɗuɗɓe nde nani habaru no lilaaɓe Annabi Iisaa nder bawɗe Allah Joomiraawo e njamɗitina ɓe njamɗa. Sey yimɓe gonɓe nder gariiri Urushalima ngaɗi ka wurtinoyki ɓe njamɗa e ɓe pukkina ɓe dow ɗate ngam lilaaɓe Annabi Iisaa njamɗitina ɓe. Haa ɗum warti yimɓe e koccoye nyawɓe e mburtinoya ɓe dow ɗate e pukkina ɓe dow leece e daage. Ngam to Biiturus wari, koo ɗawdi maako ma tan to meemiiɓe fii kayɗiniiɗum e kulniiɗum, sey ɓe njamɗita. En nanii ɗo'o no Allah Joomiraawo nder bawɗe muɗum e moƴƴere muɗum waɗi ɗawdi Biiturus
to memi mo yamɗa sey o yamɗita. ɗum bo kuugal Allah joomiraawo joomu bawɗe. Bandiraaɓe am, haa paamen goɗɗum sirru ɗo'o, nyawɓe ɓe'e naa ɗawdi Biiturus yamɗitini ɓe, amma bawɗe Allah joomiraawo e hoolaare maɓɓe dow annabi Iisaa mo Biiturus en ngaajinta yamɗitini ɓe. On paami ɗum bandiraaɓe am? Ngam non bandiraawo am an nano hande, a hoolake annabi Iisaa mo Allah liloyi ngam hisnuki ma diga hakkeji maɗa? Ta jaɓi diga nder ɓernde maɗa wiiki Allah joomiraawo liloyi annabi Iisaa ngam hisnuma diga hakkeji maɗa e kiita Allah gareka nyalde jaango, se ko wala, amma a heɓai jamu e kisnam diga hakke maɗa e kiita Allah gareka nyalde jaango. Ngam Allah joomiraawo hokki annabi Iisaa bawɗe yamɗitinkima diga shiya jamu maɗa e hisnukima diga hakke e kiita Allah gareka nyalde jaango. Ngam non ta hoolake annabi Iisaa a yi'ai bawɗe Allah joomiraawo. Aya 19. Yimɓe ɗuɗɓe daga gariwan pilikon Urshalima ma ngaddini nyawɓe e gooduɓe ginni, ɓe fuu maɓɓe bo ɓe njamɗitina. En nani nde yimɓe gonɓe nder gariwan pilikon Urshalima nani habaru no kooliɓe annabi Iisaa nder bawɗe Allah joomiraawo yamɗitinirta ɓe njamɗa, kamɓe ma sey ɓe ngaddinoyi ɓe njamɗa haa ma e gooduɓe ginni. Nder bawɗe Allah joomiraawo barka hoolaaki annabi Iisaa ɓe fuu maɓɓe bo ɓe njamɗitina. Waato wala co'odiiɗo e shiya njamu muɗum, ɓe fuu maɓɓe nder inde annabi Iisaa ɓe njamɗiti. Ɗo Allah joomiraawo e holla bawɗe muɗum nder tokkuɓe annabi Iisaa ngam o tabbitinana en wiiki hanko liloyi annabi Iisaa nder duuniyaaru ndu'u ngam o hisna en enen ɓiɓɓe Aadama diga hakkeji meɗen e kiita maako garayka nyalde darngal. Bandiraawo am, Allah joomiraawo e tabbitinana en ɗo wiiki fuu kooliiɗo annabi Iisaa heɓai kisndam diga hakke muɗum e kiita Allah garayka nyalde jaango. Ngam non bandiraawo am an nanayɗo hande, a hoolake annabi Iisaa mo Allah liloyi ngam hisnuki ma diga hakke maɗa? To a hoolaaki, bandiraawo am, sey kooloɗa annabi Iisaa mo Allah liloyi ngam hisnuki ma diga hakkeji maɗa, ngam keɓa kisndam diga hakke maɗa e kiita Allah garayka nyalde jaango. Allah joomiraawo ɗawtana en faamu ayaje muɗum ɗe janguɗen ɗo. Amin.